Jamhiramun bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko ñalawma dimanche awri ko capanɗe tati lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habruji mon e ɗemgal Pulaar. Habruji men hande ko habruji men international ɗum noon ko toon to Mauritanie e toon to France woni habruji men hande. Toon to Mauritanie ko élection ngaji mbanno ko hanki ñalawma 7 nogas e jeenayi lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi. Ɗum noon wonno ko toɗɗade walla suɓade hol gardotoɗo leydi Mauritanie duuɓi 2 garoji. Ene wayno ko candidat ji jeeɗiɗi gonno toon en jeeya ɗiɗon candidat ji hono kanko gardiɗoɗo leydi walla gardiɗo leydi won Mamadou Cheikh Ould Ghazouani en jeeya en kadi ɓurɗo andede hen hono kanko Biram Dawa Beyti. Ene wayno élection ngaji ɗi puɗɗi guddi guila hanki jamma kono ene wayno koye ñalawma walla ko kiiɗe he walla toon to jamma Mauritanie ko nden résultat ji gasni yaltude ɗum noon ndewen tan ko seni addani on comme résultat ji tungnade kadi noɓe kaaliri. Donc tungnade ha hande ko kamɓe seni koɓe mbaɗi e site mabɓe ɓe mbi wonde ko windinoɓe ko fate ɗiɗo woteji hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi toon to Mauritanie caggal Mauritanie fof ko 1,939,1 ujunere e temedde tati e capannayyi e ɗiɗo neɗɗo ɗum woni winditinoɓe pour wodde. ene wayno ko voti e nde hanki ñalawma ko ujunere no ko 1,994,1 ɗum noon e wayno ko voteji jaɓaɗi hen ko 936 ujunere e 913 neɗɗo ɗum woni voteji jaɓaɗi. ene wayno ko 53 ujunere e 967 vote ene wayno elminama. ɗum noon ene wayno ko taux de participation wonande toon to Mauritanie ko 55 toɓɓere 34% fama tan ko yimɓeɓe mobilisé no feewi. ɗum noon ko caggal nde kamɓe ɓe seni ɓe mbawi wiide wonde ko 100% voteji walla résultat ji fof jalti wonande ujunnaji 4,500 e bureau ji tati gonnoɗi nder leydi caggal leydi fof to caggal nde résultat ji mum keeɓa ɓe mbi wonde ko ni henno résultat ji mbayi wonande kadi hande kamɓe ko seni koɓe kaali ko Mamadou Cheikh Ould Ghazouani o dañi 55,6 toɓɓere 12%. ono Biram Dawa Beyti dañi 22 toɓɓere 10%. Hamadi Mohamed Abdi dañi 12 toɓɓere 96. El Eid Mbarek dañi tati toɓɓere 57. Mamadou Ba dañi 2 toɓɓere 39. Outouma Antoine Soumaré dañi 2 toɓɓe ɓoolum 6. Mohamed Lamine El Wavi on dañi ko toɓɓere wotere ɗum noon ko on woni dernier. Donc ene wayno ko caggal muɗum hadde kamɓe seni yaltude yimɓe délégué ji walla yimɓe ɓe ganduɗa seedeji umminoɓe caggal leyɗele ɗum noon taw ne waɗi hen yimɓe taw ko organisation de l'unité africaine neldi ɗum ene waɗi hen kadi yimɓe taw ko organisation ngaji goɗɗi neldi ɗumen pour arde settade woteji ɗi jayrini. ene wayno ko kamɓe mbawi haalde konngudi mabɓe e wiide mabɓe wonde ko woteji ɗi no jayrini ɓe jiyani hen caɗele. ko ɗum waɗi noon caggal mum kanko gardiɗo walla joguiɗo konngol toon to seni o wawi arde kadi o wi wonde ko résultat ji ɗi no wirini ko no waɗira sinni ko noon woori e kadi résultat ji ɗi henna kala ko wiyete PV ji mabɓe ɗiɓe jogui ɗi ene waɗi PV ji taw ko matériel ko kayitaji ene waɗi PV ji kadi taw ko kañum fof ko watta digital ɗum fof ne woni disponible wonande candidat ji. Donc en woni ko caggal muɗum hono kanko Biram Dawa Beyti ene wayno kanko wi wonde ko ɗiɗo résultat ji o jaɓani ɗum e kadi ɗiɗo résultat ji o rentini hono seni peeje ɗe waɗata ɗe fof wona peeje ɗi marchoje ko wawi wonde fof ene wayno kanko Biram Dawa Beyti o wi wonde ko ɗiɗo résultat ji ko wona résultat ji gonga. caggal muɗum noon ene wayno ko tinama toon to Nouakchott walla guure mawɗe ko wayno Nouadhibou en tinama waɗi dille seeɗa wonande yimɓe ɓe ganduɗa hen taw jeeya tungnade ministére de l' intérieur jeeya koye parti goto taw jinnoɗo wadde peeje walla complot pour hadde ko wiyete deeje leydi ndi henna toon to Mauritanie. kanko ministre de l' intérieur noon e konngol ngol haali o wi wonde ko won complot baɗanoɗo won yimɓe ɓe ganduɗa hen taw koye parti goto jeeya oɗon parti ene wayno opposition ene wayno ɓe jinno ko bonnude deejre leydi ndi pour hadde ɗiɗo woteji walla élection walla résultat ji jaltoɗi ɗi henna wawde andede
kadu wannan kanko ministre de l'intérieur en wi wonde ko do sa joni be pawi juude mabbe e kala ko woni ko adanno son deji ton to mursen e kadi be ndeni no gila e dum fuddaki ni ko dum wadi o sa joni e be dokki garantie wonde yimbe mursen nabe am baldu men kisal men leydi ndi dere o wi noon o wi wonde ko omo siftini yimɓe fof ko hay goto o jogorani yemirde ɗum hay goto o jogorani jaɓande ɗum prix bawɗo wonde fof pour beelen kala ko woni deeje walla sécurité leydi e leydi muɗum bonnude ɗum ɗon oy ɗum noon e wani ko maɓe ƴeftu doole kala ko woni doole ɗeɓe jogui e kala kadi koɓe mbawi hutorade pour mbawa beele mbawa addude deejere kadi e hadde kala peeje ɗe ngannduɗaa garoje kene bonna deejere toon to Mauritanie ɗum noon kanko ministre de l'intérieur biyeteɗo Mohamed Ahmed Ould Mohamed Lemine ko kanko haali ɗum toon hannde to conférence ko wawi wonde fof ene wayno ko résultat ji ɗi henna ko ni mbayi ono kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani ko kanko ardino leydi Mauritanie ko kanko woni donc kadi biyaɗo wonde ko kanko ardi ɗiɗo résultat ji ko kanko woni gondudo donc ɓe jiyanno ko dañje kene wona 50 ko ɓuri ɗum pourcent nde jomum wiya wonde deuxiéme tour yahani donc oɗo saha ene wayno ko kanko Biram Da Abedi ko kanko waɗi ɗiɗaɓ o dañi ko 22% kono kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani o dañi 56%. ko ɗon donc woni résultat ji jaltuɗi hannde ko wawi wonde fof ene wayno ko eɗen padi ɗo ha janggo ƴeewen so tawi won réaction ngaji goɗɗi baɗɗi kadi ko wonande ɗiɗo candidat ji ɗaɓɓannoɓe suɓere pour ardade leydi Mauritanie kañum e ko wawi wonde fof eɗen mbawi ko wawi wonde fof ɗo e janggo eɗen padi hawnaki réaction ngaji goɗɗi ummade ɗiɗo candidat ji guila e gardiɗo leydi on Mohamed Cheikh El Ghazouani ha yimɓe heddiɓe ɓe en ko fate en holno ɓe jiiri ɗiɗo woteji mbayni ɗum noon ene wayno ko délégation ngaji yimɓe observateur uji wonnoɓe toon kam mbawi ƴeftude micro ji mbi wonde e nder ko teskiti hen ala caɗele taw jiyani caɗele hay goto kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani e kanko Biram Da Abedi ko ɓuri hewde nder leydi en e caggal leydi ko kamɓe poɗodirta pour ɓura hewde ko wawi wonde fof ene wayno ko e konngol makko kadi kanko porte parole campagne Mohamed Cheikh El Ghazouani biyeteɗo Aissata Lam o wi wonde ko en ko campagne waɗi ken wona jonti ɗi waɗi koye deejere e ala caɗele hay gonɗe ala fof caɗele jeyaɗe hen ɗum noon e wayno oɗo saha joni yimɓe poti kadi ko hollude muñal poti hollude kadi ko muñal e netare e deejere pour pada ha résultat ji ko jalta ɗum noon walno ɗum ko guila jamma samedi ha fayima dimanche ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni yimɓe surtout jeeyaɓe parti makko kanko Biram Da Abedi ene ɓen puɗɗima wadde réaction déjà pour wiide ko résultat ji ɗiɗo ɓe jaɓani ɗumen toon to France toon wonno hannde ko woteji ɗum noon hannde dimanche hawri ko 3 lewru juin ɗum noon woteji ɗi henna ko ƴewde yimɓe wonoɓe toon to assemblée nationale mabɓe ɗum noon ɗiɗo woteji ɗi kadi ngari ko caggal nde kanko Emmanuel Macron e woteji bannoɗi ma won jonti ɗiɗi joni toon to Europe tako mbiyata Union européenne o yi hen wonde ko yimɓe jeeyaɓe parti opposition ko wayno Renaissance nationale mo Marine Le Pen ene wayno ko ɓen ɓuuri jogade toɓɓe ɓen ɓuuri kadi ɓuuri mo ni kanko hoore makko parti makko jogade pourcentage mawɗo wonande toon to yimɓe toɗɗoteɓe toon to communauté européenne ko ɗum waɗi noon kanko Emmanuel Macron o ƴefti risque o wi wonde ko o nani noddango leydi France ko ɗumi namdi wonde ko yimɓe wonɓe parti lundu yo kañumen gonni ardiɓe leydi ndi ko ɗum waɗi donc ene wayno ko kanko hoore makko felliti nden samminde kala ko woni assemblée nationale oɗo saha noon ene wayno ko holla résultat jaltuɗo hono kanko parti maɓɓe kamɓe Marine Le Pen en ko kamɓe ɓuuri hewde kewendi kono noon ene wayno ko kewendi ndi kadi wallaniɓe pour wasde yaade deuxiéme tour donc ɗo e subaka eɗen paadi ƴewde résultat ji définitif kono noon ɗoɓe jarata ɗo haysino kamɓe ɓuuri ene wayno ko alay saago ɓe jaha deuxiéme tour bandiraɓe sehlaɓe heddotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi habaruji min jogon noon hannde oɗon ñallama dimanche hawri ko 3 lewru juin hitande ujunnaji 2024 yen mbaale jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama